Jaaraama, e hino ɗoo taariika fii maa an tun, heɗito moƴƴa. Fii Hudson Taylor, ko o sahaabaajo laabiiji wuluure e ko fawi. Laana ndiyan kan darii, oo maaketeeɗo Hudson Taylor nawnuno fota, tippii ka hoore leydi. Ñawndooɓe ñawnduɓe mo ɓen e leydi Engeleteer hari no aanani mo fota. Monsieur Taylor, a waawataa hannde kadi yiltitaade e leydi Siin ndin. Si tawii Alla no faalaa sellingol lan, o sellinay lan. Kartal njanal hollungal leydi Siini ndin wenngaa ka maadi. Hudson ndaari ngal, o wulli. Sabu himo miijitaade fii miliyonji Sinuwaaɓe ɓe nanaali ɓen haa hannde fii Annabi Iisaa. Soono woo himo fillitaade on taariika. Hari mo yaha e laana ndiyan haa ka wi'etee ɗun Sunkiyanfu. Hari Petrus no ka nder laana. Men yewtuno fii Annabi Iisaa. Onsay mi yiltitii ka kabine an. Mi nanii goɗɗo no sonka. Onsay goɗɗun wicci lan. Petrus yani ka nder ndiyan. Kono mi waawataano yiitude mo. Faabee, faabee! Mi noddii yunngotooɓe goo, kono ɓe jaabii ɓe wi'i, "Men hettanaaki ɗun, meɗen yunngaade. A yoɓay men?" Mi fodi ɓe wonndema mi yoɓay ɓe. Neeɓuno haa si ɓe nootii faabo ngon. Ɓe ƴawni Petrus ka nder ndiyan. Ɓe etii findingol mo, kono laawike. Hari Petrus maayii. Himo waawanoo danndeede si tawno yunngooɓe ɓen welsinanooki. Ɗun no hulɓinii. Hudson no faalanoo yo yimɓe ɓen dannde, tentinii sabu junuubaaji maɓɓe ɗin. Kono jooni non, himo nawni. Iisaa Joomi, mi jeejii ma immin sahaabaaɓe njowo haa e leydi Siini ndin, fii no yimɓe ɓen gomɗinira ma e no mi hisiniree. Toraare makko nden jaabinaa. Kono ko sahaabaaɓe njowo fii miliyonji Sinuwaaɓe? Hudson Taylor toranike yimɓe 24. O toranike yimɓe 100. O toranike yimɓe 1000. Alla heɗike torndeeji makko ɗin. Ko ɗun woni ko mi janngi e juuɗe Hudson Taylor. Toro Annabi Iisaa ko hatonjinɗaa e mun kon tigi. Gomɗinaa kadi wonndema o yeɗete ɗun. Annabi Iisaa yeɗay en no laaɓiri. O heɗitoto torndeeji men ɗin. Hudson Taylor hettitii cellal makko ngal. O yaadii e sahaabaaɓe goo e leydi Siini ndin. Ko on feetuɓe, wonee ɗoo. Ɗoo, on waaway heɓude kaalisi buy. Ka leydi Siini ton, on weeloyte sabu neeɓataa hara on wontii hawkaaɓe. Wonugol hawkaaɓe? Alla hawkataa fayɓe makko ɓen. Alla hawkaali mo. Si tawno ko ngurndanji 1000 mi mari ko mi wuura, mi wontayno kadi sahaabaajo laabiiji 1000 kadi. Hara onon kadi hiɗon faalaa wonugol sahaabaaɓe? Mi fodii ma ɗun ɗoo. A wontoytaa miliyonji kaalisi, wurin a hawray e satteendeeji. Kono ɗun e mun, huunde ɓuraa edii yo en huuwu ko Annabi Iisaa yamiri en kon. Hooloɗen mo e baŋŋeeji ɗin fow. Ko Husaynatu wonnoo e yewtude ma. Mi weltanike ma fii ko heɗitiɗaa kon. Hiɗen e saa'i.